Seyda Fatima Ahmad Dia, omo jannga e riwaya Hafs, moom tamit ci riwaya Hafs lay jàng. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Waɗi en wiide noon tan ko mawninde Allah. O wi en calmini annduɓe wonɓe ɗo ɓe, seeremɓe ɓe, e almameɓe ɓe, kamɓe fof en calmini ɓe. En ngardini e salminaandu ndu miñiraaɗo moƴƴo, hono ceerno men, Ceerno Mouhamadou Bocara Yal. En ndewni heen salminaandu ndu. To bannge nasab ko ɓiɗɗo. To bannge nasab ko ɓiɗɗo. Ko naftuɗo kanko Ceerno Ahmadou Dia o ɗo. Ko naftuɗo, hono kanko Ceerno Ahmadou Dia o. Ko baaɗam. Ko baaɗiiko. Ɓe ummidini Sasel ɓe fof. Ɓe o ummidi Sasel ɓe fof. Ko kawmiraaɓe makko. Ko kawmiraaɓe makko. Ene heen ko mawniraaɓe makko. Ene heen ko mawniraaɓe makko. Ceerno Ahmad ene salmina julɓe ɓe, sëriñ bi mu ngi nuyu jullit yi yëpp. Omo wiya en njiɗa hebbinde haala no feewi, kono noon alaa e sago kaalen. Sëñ baa ngi jéggalu, bëggul yëkkati kàddu walla wax wax ju bari, waaye daal il faut ñu wax. Ɗum noon, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e yettude juulɓe ɓe, gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant jullit ñi, e yettude jinnaaɓe ɓe, ak sant wayjur xale yi. Jinnaaɓe amen, minen jibinɓe min ɓe. E yettude jinnaaɓe maɓɓe, kamɓe jibinɓe ɓe ɓe, sant seeni wayjur yi nga xam ne ñoo leen meññ. Kaalino baaba amen, baabiraaɓe amen ɓe no mbayi yidde Qur'aana. En kaalino jooni jinnaaɓe maɓɓe ɓe no mbayi yidde Qur'aana. Waxoon nañu léegi ñoom seeni wayjur yi ni ñu bëggee Alqur'aan. O wii ɓe keddora e ɓeen wiide tan ko yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe. Li ñu des rek mooy di leen ñaanal, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Eɗen mbiya Ceerno Ahmad Yal ko kañum jeyi ñalawma o. O wii so ɗum yawti, eɗen mbiya ko ceerno men Ceerno Ahmad Yal rahmatullahi alayhi jeyi ñalawma o. Bu loolu wéyee, dañuy wax suñu wayjur Ceerno Ahmad Yal rahmatullahi alayhi, moom la ñu teralee bis bi. Sabu ko kanko woni sababu tahwil al qarya min qaryatul ru'at ila qaryatul qurra. Nde wonnoo ko kanko ceerno men Ceerno Ahmad Yal rahmatullahi alayhi, ko kanko woni sababu waylude Beeli Coy, itta ɗum e étape wonde ayniyankooɓe, o watta ɓe e étape Joomiraaɓe Alqur'aanil Karim. Nee na Ceerno Ahmad Yàlla rahmatullahi alayhi, moom moo nekk sabab bi nga xam ne moo leen génnee ci anamu sàmm, mu defaat leen njabootu Alqur'aanil Karim. Minen min jeyno ko e aynooɓe ɓe. O wii kanko Ceerno oɗo ni, ɓe njeyanoo ko e aynooɓe ɓe. Nee na moom mii ci jëmmu boppam, ña doon sàmm ci jamono jooju, ci la bokkoon. Ɗum noon eɗen nduwonoo Ceerno Ahmad Yal. Ɗum noon, Ceernaaɓe meɗen e maayɓe men e maayɓe. Eɗen nduwonoo Ceerno men Ceerno Ahmad Yal e seeranɓe men heddiiɓe e denndaangal maayɓe men e maayɓe juulɓe pop. Ñu ngi ñaanal Ceerno Ahmad Yal ak mboolem suñu way dawlu yi ak mboolem way dawlu jullit yi fu ñu mën a nekk. So ɗum ɓenni. So ɗum yawti, bu loolu wéyee. Eɗen njetta Beeli Coynaaɓe. Eɗen njetta Beeli Coynaaɓe. Bu loolu wéyee, ñu ngi sant waa Beeli Coy. Wuro ngo fof. Dëkk bi yëpp. Min kaalata hay gooto. Duñu wax kenn. Hay gooto innde min kaalata. Duñu tudd kenn. No ɓe njaɓɓori en ni. Ni ñu teeroo. No ɓe njiɗiri Alqur'aan ni. Ni ñu bëggee Alqur'aan. Kono hanki ɓe mbetti min so Allah. Waaye nag démb rawatina, waa Beeli Coy dañ ñu bett lool. Ɓe njaɓɓoyi min ko sara daara. Dañ leen gàttandiku fële ca daara Halayɓe. So wonaa min kawre maɓɓe, min ngarti ɓe. Lu dul woon ni daña dajeek ñoom, ñu arrêté leen. Maɓe njaha haa yeeso tan. Danañu wéy di leen teeru ba ca kanam. Ɓe mbeltini min no feewi. Nee na nag waa dëkk bi bégal ngeen lool. Ɗum noon yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Ñu ngi ñaan Yàlla tabaaraka wa taala, yal na leen Yàlla fay ngën ji payoor. Eɗen njetta kadi banndiraaɓe. Ñu ngi sant it suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo Nouakchott. Koreeji men to fof ngari. Suñu mbokk yëpp ñëw. Bannge koreeji men rewo e worgo. Bu dee suñu mbokk yu bàyyeekoo bët gànnaar ak fii ci Sénégal. En kaalda hay wuro woo. Duñu tudd benn dëkk. Gure ɗe fof. Nee na dëkk yëpp. Kamɓe fof men. Ñoom ñëpp ñu ngi fi. Eɗen njetta ɓe, eɗen njaarna ɓe. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Eɗen njetta ɓe gargol ngol. Ñu ngi leen di sant ci ñëw gi nga xam ne moom lañ ñëw. So ɗum ɓenni. Bu loolu wéyee. Eɗen njetta kadi, eɗen nduwano banndiraaɓe haa jooni jinnaaɓe sukaaɓe ɓe. Ñu ngi sant di ñaanal it ba tey waajuru xale yi. Fottuɓe no sukaaɓe mumen ɓe. Ñi nga xam ne ñoo yëkkati seeni njaboot teg ko ci loxoom. Ɓe kooli kam. Ñu wóolu ko. Ɓe meeɗaa hay naamnaade. Musuñaa laajte. Hoto ɓe njaarata. Njaboot gi daal, ñoom seen alluwe fu mu toll. Ɓe ndokkam tan. Dañ ko jox rek. Dokkal panndugal. May goo xam ne gu ñu muurloo la. Yo mi janngin. Na leen jàngal. Yo mi neeɓe. Na leen yar. Kala ko mbiimi maɓɓe ko ɗum. Mboolem lu mu àtte ci xale yi tamit, loolu mooy luy wéy. Mu ngi wax waajur xale yi. Yo mi tinno e sukaaɓe ɓe. Nañu góorgóorlu ci xale yi. Sabu cukalel tokosel so reeni. Ndax xale bu ndaw bu wottee Alquran mokkal. Reenete kañum. Moom ci jëmmi boppam dañ ko war a sàmm. Mbele ko reeni ko waasa yaade. Ngir li mu wottu mu bañ a dem. So ɓe ndeenaama, ɓe njannginaama. Buñ leen sàmmee, jàngal leen. Wallahi, so ɓe janngii. Nee na wallahi mu ngi giñ ci màggaay Yàlla bu ñu jàngee. So ɓe continue français walla arabe. Bu ñu continuer seeni français walla seeni arab. Walla anglais. Walla anglais. Walla wonde pilote. Walla nekk pilote. Kala ko ɓe continue jannde. Mboolem ci fànn yooyu walla ci matière yooyu luñ ci continuer jàng. Maɓɓe mbaaw. Insha Allahu taala danañ ko mokkal. Wonaa kamɓe, alaa ko Qur'aana wayi noon. Nee na du ñoom de, déedéet, Alquranil Karim moom mel noonu. Minen min jarribiima ɗum. Ndax ñoom def nañu mu jarrab loolu. Kamɓe e sukaaɓe ɓee ɗoo. Nee na xale yi. So mi wii ɓe mbaawi. Bu dee moom Ceerno Ahmad wax na ni mokkal nañu. Ko ɓe waawɓe. Aha, alhamdulillahi, mën nañu. Kamɓe fof jooni. Ñoom ñëpp nag léegi. Dañi duuɓi 5 ko ɓe ndeeni Qur'aan. Bi ñu wottoo Alquran mot na 5 at. Duuɓi 5. 5 at. Ceerno Yal ne anndi. Ceerno Mouhamed Bokar Yal mii seede la. Mi accataa ɓe. Du leen bàyyi. Mi ƴeewta ko goonga e maɓɓe. Ba ma seet ndax dëgg la ci ñoom. Ɓe janngora français. Ñu daal di jàngale fi français. Ñu jàng arab. Ɓe jannga ndefu. Ñu jàng tamit nu ñuy toggee. Ɓe jannga diine. Ñu jàng diine. Ɓe ngannda hol ko woni diine. Ñu daal di xam lan mooy diine. Ɗum ɗo. Nee na lii. Njinnoomi haalde ko faati e sukaaɓe. La bëggoon wax lu aju ci xale yi. Waktu o ne faaɗi. Waxtu bi moo xat. Njinnoomi haalde. Kàddu yi la bëggoon wax. Yen tinno e Alqur'aan. Nañu góorgóorlu ci Alqur'aan. Ken daɗaaɓe. Comme que dañ ñaa raw. Mbele ma en keɓto. Comme ñu daal di dab ñi nga xam ne ñoo ñu raw. Mbeɗa yaafno banndiraaɓe. Mu ngi jéggalu jullit yi nag. Mbeɗa yetta ɓe noon. Mu ngi leen di sant. Rewo e worgo. Penku ak sow. Gure ɗe fof. Dëkk yëpp. Kamɓe fof. Yéen ñëpp. Bisimilla maɓɓe. Mu ngi leen di wax bismillah. On njaaraama. Jërë ngeen jëf. Allah yoɓ on. Yal na Yàlla fay leen. Assalamu aleykum. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.